oɗo oɗo nana français oɗo bo nana anglais an a nanata anglais e français oɗo bo nanta français c'est anglais on yiɗi bo wondi business ɗi ɗo sala kuma on yiɗi on gewtida gal whatsapp to on nanta français c'est anglais on nanta anglais c'est français mi haala ne on gatta on gewtida ɗo majum ko ta dama on gewtidan hande on gewtidan business moɗon sala kala lamɗo o tiri yerdi. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe mo moɗon mbiyetiri abdoulkadir aboubacar inchallah martani ɓe video kesol to bane bol wiɗo oɗo nanta français c'est anglais oɗo nanta anglais c'est français on giɗi bon doggina business gal whatsapp ko gal facebook ko gal instagram ko gal youtube ko gal tv lawol koygol mi holla non hannde on jewtidan ɓaydi tanan ko wolde koje de wolde wore tan nanta kanko mo taw nanta wolde koje toyi se wolde wore tan on jewtidan waɗanami no hoddiri yetti yimɓe ɗuɓɓe ɗo tokkam ƴamanɗo majum noyno on ɓe waɗata mi waɗa translate mi wonde ɓe gewtida to falalami no hoddiri yerdi hannde mi waɗananen video majum mi holla en lawol majum ko on tokkoto on gewtida on pamra ɗum moɗon ko dogga inchallah ngam majum ɗo mara haaje laka ko wakkil hande a fuɗɗi lako vidéoji amin heydi youtube laaro ha less video majum aɗa waɗi subscribe ko ko waɗi s abonné ko ko abonné a hosa abonna ɓiɗɗa ɗum ngo a like a video ɗo a partage anoɓe feere ko yeeso ɓe ndaaraɓe nafitoro ɓe video majum inchallah en jahami watane video majum en ndaara hayga fuɗɗam haradare gawɗo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi hofni men anake on hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. To mo moɗon mbiyetero Abdoulkadir Aboubacar inchallah mardani be videowol keso dow ko larani tindinoji application ji men je téléphone android. Hande en giɗi en kolla masala jotta kam ham tindinen seɗɗa aɗa yewtida be goɗɗo ngal whatsapp ko bo goɗɗo feere a andamo on bana wiigo jotta ha yande ha enen kamaro en ɗon nana français ba wiigo amin kam nanta français anglais mi ɓuri nanto bana masalan an ka aɗa nana français nden mo ay ɗon yewti an aɗa nana français to sai goɗɗo feere bo o nanta français on ɗon gewtida be mako bo so o windane be anglais ɗo windama be anglais go an bo a wawata jengo anglais ha keftanima o windani maɗa ko gal whatsapp ko gal facebook ko ma gal ɗime an kam onon gewtida o windanima be anglais an bo a nanta aɗa laissé français a yiɗi a réponda a yiɗi a janga ɗime o windanima a heftai jangugo majum sai a ɗaɓɓita goɗɗo feere warni jangananimi oɗo wi o jangani o fasitirani sai an bo koca bindana mbiya oɗo go lortinanamo be français ko bo be anglais ko an ka nanta anglais c'est français to daga hande ɗum dari to a yiɗi a nananta anglais c'est français kanko bo nanta français c'est anglais on gewtan wala ɗaɓɓitirgo goɗɗo feere sam ko mari haaje be maɗa nastu play store maɗa banni amma hidde ko e nasta play store abonu ha chaine amin je fasaha tv ɗo useni ta abone am ɗana video ɗo j'aime maɗa like a wasa partage ana sobiraɓe maɗa ɓe ndaraɓe na video ɗo be video to nda play store sai a nasta play store ma banni to a nasti play store maɗa banni shikenan sai ara nasta nda haɗɗo to a nasti haɗɗo sai a hosa ara nasta babal recherche ko a nasti babal recherche sai winda google nana google translate de google tan a winda enfin a waɗa mise à jour hunde ɗo maɗa a waɗa google so a waɗa google keyboard ta fuɗɗi windugo banni manda ɓeɗo windane ha screen téléphone maɗa a laran sai a wara a tappa recherche doji ɗo a tappi recherche waɗan recherche banni waddani to waddani banni sai yana hausa waɗa mise à jour nda jamma ma en mise à jour ɗon update hausa waɗa mise à jour ta waɗi mise à jour majum a laran ɗum to reso ma ɗo woɗi ko reso ma ɗo woɗi a yiyan ɗum yawan ɗum waɗan jottara nda baje ɗo waɗa ɗo installa yowa en ndena seɗɗa so to ɗum installe ɗum timmi banni ɗum timmini télécharge go ɓe hollete installé ngel installan kadi nda ngel ɗo installa banni ɗo to ngel installe ngel timmi shikenan sai a wurto to a wurti a wara tefa whatsapp maɗa nasta par exemple en nasta whatsapp men jeeɗo a nasti whatsapp ma jeeɗo ba wi goɗɗo ɗo ɗum numéro goɗɗo on je nanta français c'est anglais go o a yiɗi a wiyamo good morning sai wara bonjour sai wara nasta haɗɗo wara nasta a nasti haɗɗo sai wara nasta laran translate min dam eggini jam woni warti ha dow amma an foti a lara jema quelque part haɗɗo gal haɗɗo ɗo to a nasti a laran ɗum ɗo banni to amin lortina pellel je nane to sai wara nasta haɗɗo go to a nasti waddante banni a suɓa wolde jayri yewtidi ko masalan kanko an français ko sai hosa waɗa a tefa français kanko bo anglais on nata
to sai Hausa waɗa bonjour. Bonjour. Non mi anda windugo bonjour kam. Bonjour. Bonjour ɗo no windirta ɗum goma. Bonjour. A waɗi banini nda ɗum wurtinan ma ha dow. Nda ɗo windi bonjour ha ɗo bar wurtini good morning. Sai a yerɓana mo. To bana wigo kanko go yerɓan mara good morning amma bo français nanta good morning go anda ba wigo ɗume ɗum wonti good morning sai Hausa iyani a copia wara nasta haɗɗo sai wara nasta copia bindigo to copy di sai wara nasta haɗɗo go to nasti sai wara nasta translate go to sai Hausa wara iya haɗɗo français ɗo warta gallo anglais ɗo wona gallo to a ini nda français go warti gallo anglais gallo na anglais o windanoma good morning na sai wara nasta iya haɗɗo good morning go ta waɗi ni oy nanon sai a waylitini good morning o windanima to nda ɗum fasitiran mana be bonjour bana wigo oɗo bonjour o wina ok sai ara oui bonjour to sai Hausa wara a lortina français ɗo warta gallo waɗani ta waɗini sai ara oui ɗon nina oui ɗo baygo yes to sai ara bonjour baygo yes hello baygo a wari jam machallah sai Hausa yerɓana go to ni jam on ɗon jowɗa oɗon nana wolde ma nana wolde mako wala taɓɓitirgo goɗɗo feere janganan oɗo ɗon nda ko windaniyam to on video meɗen je hande bandam to video ɗo fottani maɗa windanam ha commentaire video majum fottani ma bandam ta mari haaje waɗane video bo windanam ha commentaire min garante video to Allah lamiɗo hoddiri yerdi tagite abonné ha chaîne amin je Fasaha TV ha YouTube ɗo ton abonné partage na sobiraɓe moɗon video ji majum ɓe ndara ɓe nafitoro kamɓe ma momoɗon mbiyete Abdul Kadiri Abubakar inchallah tagite abonné ko kam Usaini ton abonné on partage on like